Innde Geno jurmotoɗo jurmittoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni en wodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, suudu men SAS e dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala. Jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri filtima ɓaleri, buɗaliru mende fere feña e windere, fe jaybatake bindaɗo. Jaslari 16 bowte hitande 2020. Ɓatake men ko fate dewle. So dewle ɗe peewi, fof men feewi. So dewle ɗe mboni, fof men boni. So dewle ɗe kerƴi, ngurdam men telƴat. Ɗum noon, enen pop cuɓoɗen e kala saha haalde ngurdameje dewle men. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba. Jiɗɗo rewindade jewte Weltare TV, tawne wonda e nate ɓossoje e kala saha. A yahat toon to YouTube, tappa Weltare Ɓiɓɓe Fulɓe TV, kala yewtere buɗaliru mende, foyre ngendi, danki yontaɓe, actualité ji, coftal ɓalli, ko noon ne kadi jewte goɗɗe e goɗɗe e goɗɗe, ha e jangin, kabruji bawɗi wonde kala, kabruji jengi wele en, pop ma on taw toon, darde debbo e galle e goɗɗi e goɗɗi, sira annabi sallallahu alayhi wa sallam, kono ne kadi e jewte annabaɓe, pop ma on taw toon inchallah, e jewte goɗɗe e goɗɗe ne heewi e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe, so en limi en juumat. Sikki ala eɗen kewi wiide kala saha neɗɗo ko deftere. Ko neɗɗo yahata ne hippita deftere, ene janga bindi bindaɗi e defte. So o ndaari gonɗo yeeso makko, walla gonɗo yeeso makko o laarimo, ma jange makko kada yeynoro lappipine ngurdam ma. So dañal aduna ɗaɓɓata, sa laari gonɗo yeeso ma ne golla o, ndaara no gollirta peeje ɗe o jogi, sa ñembi peeje ɗe tan yama daña. So cellal jiɗɗa, laara gonɗo yeeso ma o, no reeniri cellal makko ngal ni, ndenira noon janga e makko, yama kisa. So gilli jiɗɗa, laara bawɗo yidde gonɗo sara ma o, mbasa ñingde yidde makko nde, nde tawno yidde bonnetake, noon Yaya Ndiaye wi. Janga e makko, beele gona neɗɗo bawɗo yidde. Mbasa jangude gañgu, mbasa jangude ñaw, mbasa jangude e basal, mbasa jangude kene lorluma, janga ko ene moƴƴinanma gurdam maɗa. Neɗɗo ko deftere, sabu ko neɗɗo windi deftere, ɓulniɗo ha windi deftere o noon, sa jangi e neɗɗo gonɗo yeeso ma o, ene wawi taw ko on daɗi binduɗo deftere o. Tawno saha kala, yimɓe ene nder rendo men, wonko ɓe mbaɗata, kamɓe daɗi ɓen windunoɓe won e defte ɓe. Bawɗe wonde fof noon. Ɗum noon, neɗɗo ɓulniɗo windi o, ha hande won ɓulnotoɓe ne goodi ne gollira noon, so en laari ɓe en kisat e gurdam meɗen. Goto e men kala, yo jaab ñambude ko moƴƴi, salo ñambude ko boni. Goto e men kala, yo jaab jangude e neɗɗo ko moƴƴi, salo jangude ko boni. Beele gadden e rendo men sifa joɗɗo. Beele gadden e rendo men ay mbaadi yondi. Beele gonen yontaɓe, taw wona yontiraɓe to banggue cuɗaari, to banggue ngamri, to banggue ñantade, to banggue foppade, to banggue jondam, wiye kaari ko jontade, taw konngol yontede maayi. Gonen yiɗodiroɓe gonga e gonga, taw wona gilli, ayɗe, eɗen puuntira koye men, ha goto men kala anda ko mofte ɓernde goɗɗo, rutto jam fo ɗum. Ndentoɗen ɗe gueɗe kala, janggen gonga e gonga. So en mbi'i neɗɗo ko deftere, holko saabi suɓade neɗɗo ko deftere? Sabu ko en uddiɓe gite men, eɗen ndaara rendo men, kala ɗo jiiɗen ko moƴƴi, mbaɗen ɗum yeru, beele moƴƴen. Kala ko jiiɗen ko boni, ay dokken yeruuji bonɗi ɗi, beele ndentoɗen. So ɗon teski ɗiɗo dumunnaji kala, walla ɗiɗo duuɓi kala, oɗon jiya ɗo hen vidéo suka debbo goto, gawlo. So en mbelama, eɗen mbawi haalde inde makko, kono enen mbiɗon e nder émission ngaji men, e nder émission ngaji men, buuɗal yurmede, so Allah haaji, hay so neɗɗo gandaɗo, teskaɗo, mo yimɓe kala gandi histoire mum, en kalata inde mum, haala kono neɗɗo dokkuɗen programme ye en kaal, en kalata inde hay goto. En kalata wuuro hay goto. Kono kalaten ko gurdam men. Sen mbelama en mbawi haalde inde makko, sabu kanko haali inde makko, o haali ko addino waɗiri ni. Ayi, beele hande enen kala jangguene makko. Wona ye en mbanmo star, eɗen jalamo. Ala, ko ñemben ko waɗi ko beele guuren moƴƴam. Ko deftere hande e nder rendo men. Debbo e gorko fof ene foti janngude e makko kanko gorko, debbo ne foti janngude e makko kanko debbo. Hol on debbo? Oɗon nganndi ko debbo gawlo, bayninoɗo joom galle mum, ene yaha wuro tel, ene ñalla toon, so hiiri arta waɗi toon jonte ɗiɗi walla tati. O tooñi, nde o arti o tawi gorko o ne tikki e wiide mo, yimɓe galle mbaaji gorko sali, yo hoccu bagage makko o yaha. Moƴƴuɓe wuro ngari ñaagi gorko sali, sabu ko gonko mettinɗo kan gorko o. Sehilaaɓe ngari, giƴiraaɓe ngari, yimɓe kala ngari, gorko sali. Hol baawɗo ñawndande mo caɗeele makko kanko? O mettinaani, o anndi ko tooñƴo, o mawnikinaaki, o anndi ko tooñƴo, ko jiɗɗo joom galle makko, omo yiɗi weldidde e joom galle makko, omo anndi ko tooñƴo, teni joom galle o ko tooñaaɗo. Ene wone goonga mum. Hono waɗi o toƴƴi ko daande, omo yima gorko o, omo mema ɓernde gorko o, omo yiilo faiblesse gorko o, ko heddiiɓe ngaranno, almameeɓe, seernaaɓe, joom wuro en, moƴƴuɓe, giƴiraaɓe, sehilaaɓe, yaadiiɓe, renndaaɓe, nguurndam aduna ko nganndaa e gorko o. So tawi woni gawlo belɗo daande, bambaɗo belɗo segene, belɗo daande, ñeeño jontaɗo, baawɗo haalde, ari e yeeso dimo mum, omo anndi ɗo memata dimo makko tan, kala ko wonno e ɓernde he taaya. Taw wona tan neɗɗo garduɗo e ma tan ñaagaade. Nokku am aduna hannde ni, mi ara tan mi ñaago ma, mi heɓa 400 walla 1000 mi yaha. O alaa ko waawi saynude e ma, alaa ko waawi ɓeydude e ma haydara. O waawa weltinde ma, o waawa mettinande ma, sabu alaa ko annde ma. Kono hanki eɗen joginoo, moni kala ne joginoo bambaɗo mum, walla gawlo mum, walla ñeeño mum, mo ngannduɗaa oɗo heen na kalɗo mette tolni e ma, omo anndi ɗo meman ma, walla kalɗo laayɗo won ɗo meman ma tan a sayat. Ɓen ne ngannda, ɓen ne ngooti. Debbo ne yo anndir noon joom galle makko, joom galle ne yo anndir noon joom suudu makko. Ay nde o anndi gorko o mettini, o udditi demal fotɓe arde ɓe ngari, mbaajima kaali gorko o salima, o otti daande, o luuki, o yimi. Holko yimi? O yimi ko jimol gilli, o yimi ko jimol korsa, o yimi ko jimol ɓesnuɗo, o yimi ko jimol joom galle makko, o yimi ko baamum sukaaɓe makko, o yimi ko yidde makko, o watti heen ɓuucaade gorko o, mbanmami koye ɓernde, watti yaltinam oɗo galle. Gorko o saayi, welti, nawti mo nder suudu. Nde tawno gorko o ne anndi joom suudu mum, ayi, debbo o memimo ko to welatamo ɗo, ɓe to memani ɗo welatamo ɗo, memimo ko to welatamo ɗo, o saayi. Oɗo ne gorko kañum ne, gorko kala ne foti janngude e makko. Holko gorko kala foti janngude e makko? Gorko kala ko joom suudu ma wanma, on lelima dow leeso, walla on ngoni hakkunde dingiral galle, kala ɗo gonɗon, so wima yaafo, bamum sukaaɓam yaafo, min tooñma yaafo, ɓernde ma nde taayat. Miccoɗa dambordu ndu, mbiccoɗa ƴamal ngal, miccoɗa kumal ngal, miccoɗa nde weli nde, ay mbawa muññidde hoore ma nde metti nde, beele paggitoɗon ko weli go, nguuron e beele ma. Mbason wuurde ceergal, mbason wuurde mette, mbason wuurde tikke, mbason wuurde ufnaali, mbason wuurde purƴinaali, mbason wuurde mernaali e dewle, mbason wuurde mawnikinaare, goto fo lelo rumto goɗɗo. Ɗaccon palasal manngal yeeso, goto fo ne leli seɓɓet, ɓanndu ma mooƴa, ŋooɗa, njiɗa wahlitaade, ngaña wahlitaade, hay o wiide mo ñaw, o ɗaanaaki de, sabu omo yiɗi mi mema mo, mi memaani mo, goɗɗo wi, "Ey, o susa wahlitaade de." Goto e mon kala nana mo ɓikkini gite, te ne ɗaanaaki, yiɗa memde goɗɗo, goniro noon haa weeta. Ko jare ɗe bole puyɗe. Onon leepte koye mon, leepton koye mon, on ɗaanaaki, on mawnikiniima, o ɓalli mon ŋooɗi, pinon oɗon teddi, holko jare ɗe bolle puyɗe ngam mawnikinaare tan. Leeso nan ɗon ne werta haa yooɗi, te Allah ne dangnani on, goto e mon kala ko suddaare goɗɗo, goɗɗondiron e dow bolle puyɗe. Oɗon goɗɗondira, oɗon goɗɗondira, haa terɗe mon ɗe ni natta huutondirde, sabu debbo e gorko so ɓe mbayrondiri e lelnde. Debbo e gorko, so ɓe mbayrondiri e lelnde, mbimami lelnde leeso, so ɓe mbayrondiri memondirde, so ɓe mbayri yettondirde, so ɓooyi ɓalli ɗi maayat, terɗe ɗe ngaamat, hay tergal gootal goɗɗo nattat haa to jinde goɗɗo, sabu debbo weltintamo ko tergal gonngal janangal, walla haala ngonka janana ka tan, ene yonamo wona o dahmitima, o weltima, hay omo wawi waldude noon, o ñalda noon, o hiir noon, tawa ala ko bonnantamo haydara. Gorko o ne, ene jogii goɗɗo mo haaldata, ene dahmita ɗum, ne weltina ɗum, wonɗo yahata arta lelo deeƴa rumto, ene wawi wondude ala ko bonnata, kono ayi gilli hakkunde maɓɓe ɗi nana maaya, sentimental o nana maaya, ayi tuuyo o nana maaya, dakame o nana maaya, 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 haa maaya mes. Ɗum woni dewle kewɗe, ko ɗon ndewi tan haa maayori. Debbo nan ɗon ne jooɗi ngam ɓesngu. Gorko nan ɗon wawa addude goɗɗo, kono nan ɗon tan ni. Kono ngurdam ala hakkunde maɓɓe. Won dewle ko ɗo ngoni. Ɗo so dewgal ari ɗo, gorko e debbo fof wonmo poɗɗon janngude. Jannge sehilaaɓe mon. Debbo saɗa jogii sehil ma, debbo mo ngannduɗaa wuurani ɗam ngurdam, ƴeew sirlu mo jogii, jannga e makko taw ko sirlu moƴƴo, ngam faggitaade plaisir ponnoɗo wonde hakkunde ma e joom galle ma. Gorko o ne ko hono noon, neɗɗo ko deftere. En mbawa diwde deftere, en jetta, eɗen nduwono oɗo hen debbo gawlo, kam e joom galle mum, waɗɓe ngal ɗo baɗal payodingal, musidɓe tedduɓe. Ɗum ɗo hen ko Allah ne nela yimɓe ɓe e kala saha yo mbat geɗe mbaɗe ni. Mbele uulil albaabe en, joomen haqqillaji ɗi mbawa janngude hen. Mbele joomen haqqillaji ɗi mbawa janngude moƴƴina ngurdam mumen. Wona mere Allah nelirimo yo wan noon, hande Allah rokki men fartaŋe ngol jimol gotol e nden ɓuucande wotere, wontanimo jam, o watti ñantade hen, o watti yarde hen, o watti ñamde hen, o heɓi hen martaba, o heɓi hen daraja, o watti ɗannade hen, yimɓe kala jiɗimo hen, kono janngen, janngen ko waɗi ko. Debbo yo janngu o debbo ko waɗi ko. Gorko yo janngu o gorko ko waɗi ko. Yo Allah malnu on, yo dewgal mon juut bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen jogii ɓatakuuji jonɗi, kono hannde ene gasa ma en ngaro e ɓatakuuji yeeso Joomiraaɗo hoddiri. Woni yontere faande alarba paaɗo so Joomiraaɗo hoddiri, kono njiɗɗen haalde seeɗa koko teskiɗen oɗo sahaa mo ngonɗen. Alay sago ndutirɗen caggal seeɗa. Wooda ko njannginɗen koye men e dewle men ɗe. Sabu hannde en teskiima so tawii gorko ƴamii debbo, debbo wii mi jaɓi, jinnaaɓe gorko kolliti jinnaaɓe debbo, jinnaaɓe debbo mi min jaɓi, gila ñande humaaka, foto debbo o, e photo gorko o, kole o waɗe internet. So tawi humama, debbo o waɗa noos, noos mawɗo galle mumen, ɓorno comci daneji, giƴi men ngara, ɓe mbaɗa soos, ɓe mbaɗa njaram, ɓe mbaɗa musique, ɓe ngama. Bien bon, bonani, mi bonnani. Kono eɗen jogii fina tawa mo ene yadano hen taw jime mum, ene jogii jime mum, taw wona jime Viviane Ndour en, taw wona jime Adji Ouza en, taw wona jime goɗɗe, goɗɗe, ala. Eɗen jogino jime men hanki ɗe mawɓe men jimanno, taw jime ɗe kaalata ko jombajo o, kaalata ko debbo o, kaalata ko gorko o. Won ko jime ɗe kaalata e mon. So on kettima ɗe nafa on. Yo mal on, taw jime ɗe won ko jofani on. Taw jime ɗe ga hande ɗe gamirton, oɗon belti hen, ɗen jime dokkata on haydara ko fate bangge gurdam mon aduna. Eɓe goniri noon ha gasa noon, hanti hankkadi ni ñalawma ƴette, debbo loote, nawe hurtoyo. En teskima dewle ɗe, so debbo hurtima, gila e dambutordu, nguttu nguttu fuɗɗoto hakkude makko e gorko o. Ɓe kaɓat, gila e dambordu ɓe kaɓat. Ha ɓe ndamito, aɓe kaɓa. Yontere wotere fawo hen ɓe ceera. Walla hankkadi ni jinnaɓe gorko nangana gorko, jinnaɓe debbo nangana debbo, goto fof daña mbir. Ɓe to ne loowa oga, ɓe ga ne loowa oga, nandiral natta wonde hakkunde maɓɓe. Allahu akbar. Ɗin ɓattu ko yeɗi ndaɗi kewi ɗum sabi mbiɗen hande en mbawa addude ɓatake. Min de min, so tawi woni yimɓe jaɓani kam e miijam noon, so tawi kaari ƴami kaari, onon ƴamodirɓe ɓe, oɗon jiɗodiri, jinnaɓe jaɓi ƴamal ngal, ƴeewe deftere nde kooliɗon woni neɗɗo mo kooliɗon e wuro he, taw ko sukaajo jontaɗo mo kewɗon teskorade gilli e korsa, bawondirɗo e joom suudu mum, bawondirɗo e galle mum, keptinaɗo e wuro ngo, kikiɗe jahon mo hirde. Son jettima joɗɗon sara makko, kollon ko on ƴamodirɓe. Wooda ko ɓeydi on, wooda ko haalani on, wooda ko tindani mon, wooda ko sifani on, wooda ko jangini on. So on kumanama, tawtore ɗon kumal ngal, khutba o ko important. Il faut kume ɗe, gorko o e debbo o tawtore. Ɓayde ko diine l'islam, ko khutba o, yo gorko o e debbo o tawe. Yeeso 100 neɗɗo jooɗiɗo ne tawtora kumal, amen ɗon jooɗi, hunde ne wi nur, hay goto ɗojjata, hay goto islata, goto fof ene ɗehi, ene fadi kumal. Ɓe ƴeewa ɗon gorko bellitiɗo ɗemgal bawɗo haalde, haalna ɓe ceergal fijirtaake, dewgal fijirtaake, gilli fijirtaake, ngurdam bonnetaake. Cokor cokor kewɗo moƴƴani e ñiire. Cokor cokor kewɗo moƴƴani e dewgal, woto wontande mon ñiire muusore, iwata tene kadi nan ɗon. Ɗum noon ene moƴƴi jettoɗen ɗon, so en jiɗi faabade dewle ɗe. Khutbaji dewle ɗi, ɗi jama ɗi, alay sago debbo o tawe, gorko o tawe. Ɓe mbaaje ɗon, ɓe gandine ko rendinta ɓe ko. Sarɗima debbo ni, sarɗima gorko ko ni, ngurdam mon ko ni, ko ni moƴƴirta ɓe mbaaje ɗon. So gorko o tooñi janngo, debbo ne andi ko gorko o tooñi. So debbo o tooñi, gorko ne andi ko debbo o tooñi. Ɓe ndegla caɗele maɓɓe sabu ɓe kaalnama fof. Kono hay darra ala ko ɓe kaalante. Ɓe ƴamodiri, photoji maɓɓe kolama e internet, aduna fo yi. Ɓe mbaɗa hen date de mariage o. Hanti mbiyata yimɓe ngare ñaame, ngare njare, ngare ngame, ngare njime, ngare min kolla mon amin mbawi ñantade. C'est tout. Aroɓe ɓene, hay goto hoccata micro, waajo dewle, ala. Ko ñaamen, njaren, bonnen, njimen, So en duttima en jeehi, wiye, "Ii, mande ɓe ndesodiri." Minen kam min gandu ndi jawdi, ndi bonni ndi. Walla no min jiiri ngal dewgal ni, min gandi ngal ɓooyatano. Holko saabi ɓe mbajaaki ɓayde ɓe gandi ngal ɓooyata? Sabu gorko o hoore nde haydara ala hen, debbo o hoore nde haydara ala hen. Ko cukalon cikkata ne mbawi kolondirde hen kono ɓe jiyata e film aji ni. No ɓe jirata série ji brésilien walla Inde, film aji ɗi tan neɗɗo yiɗa, neɗɗo tan ha ɗeɓa mayde ni, ɓe cikkata ɗum ko gurdam mbawɗam kontinde ha mayde, taw ala dewgal fo ne nder. So welnama welat, so mettinama mettat, fof ne nder. Donc holko saabi ɓe jangguintake tan yo wel, hay so ene metta ɓe muññita koye mabɓe, tuma nde weli nde. Ɗeɗo henna gueɗe, ko gueɗe ɗe poɗɗen miccade no moƴƴi, musidɓe tedduɓe. Sukaɓe, hande oɗo jaraten, muñal ngal natti, yidde nde wonti hewlude, cukalel dewel ngel yiɗi tan ko resondirde e cukalel gorel ngel, ɓe kolla ɓe jiɗi ko resondirde, taw ɓe ngala lowaka e haqqillaji he, e ɓerɗe he, holko wawi joggade dewgal. So ɓooyi debbo fata galle bamum, so ɓooyi gorko wiya sinno mi anduno, wonmo dokkonomi goɗɗo. So tawi o woni reedo fata galle bammakko, o wona toon o jibina ɓe joktomo, hakkude makko e gorko o waɗa kerecci. Watti ɓiɓɓe makko nana to galle bammakko, ko ɓen jokti gurdam makko, hakkude maɓɓe boni, memtotako. Holko saabi ɗeɗo gueɗe? Gueɗal ngal jiɗɗen uddirde buuɗal yurmede, en kastata artude hen nde tawno ɗin batukuji ɗi keewi. Mboɗo ñaagui en, so tawi ko en julɓe, so tawi ko en julɓe, so tawi ko en fulɓe, so tawi ko en moƴƴuɓe, so tawi mbiɗen ko en finɓe, ko gonga men, kono min mi wiyani ko en finɓe de, mbimi ko en ƴoƴɓe, kono pinal ngal ko alay saago paggoɗen ngal no moƴƴi. Goppen debbo seere e nder rendo men, mbiyen wo restetake e nder rendo men. O restoye banggeji goɗɗi, duttoɗe ñingamo, wonde ko bamrankoɓe ndestimo, walla ko jolfuɓe ndestimo, walla ko safalɓe ndestimo, walla ko mallinkoɓe ndestimo, walla ko susuji ndestimo, walla ni ko woɗɓe e woɗɓe ndestimo, taw eɗen laara en ƴettitanimo, mbiɗen ko kaari accata, kaari ƴetta. Kaari accata, kaari ƴetta. Kaari serata, kaari resa. Debbo wona ɗon, dogay ayeji, dogay leɗɗe, sikka ko humre bonde, taw ko enen eli ɗum. Enen jiɗimo tene an hoorema elɗomo, mo donkuɗa ya resmo, aɗa ɗaɓɓiramo caye seyagal ñande kala. Ñande pop, a noddamo téléphone, aɗa ɗaɓɓiramo caye seyagal. Tene sa heeɓi aɗa wawi fijjude e makko, kono a wawa resdemo. Ɗum no wiyete? No ɗum wiyete? Holno ɗum wiyete? So tawi ko gonga e gonga ɗen gonɗi, ballen bandiraɓe men rewɓe. So tawi ɓe ceerama e galleji koɓe moƴƴuɓe, en jiiɗon e nder galleji he bawɗo joktade ɓe, aɓe jiiɗi on ne yiɗi kumen. Oɗo hen suka ne haaki, o ne haaka o moƴƴani, o ñaltata, o joftata, o gollata, o nafata, o rokkama suka debbo moƴƴo. En jiyo mono bonna suka debbo, kuppen hakkude maɓɓe sen donki yoya. So tawi ɗon e nder rendo ngo e nder enɗam ɗam, won goɗɗo jiɗɗomo bawɗo jogade dokken, jibina baɗiraɓe men, jibina ɓiɓɓe men, wonan en malu e ɓural ɓuri hande no mbaɗen ni. Ken nefodirɓe, ken ancudirɓe. Ɗum tagi min mbimi, racisme yagal kaletengal ngal, racisme yagal wona hakkude fulɓe e jolfuɓe, wona hakkude fulɓe e bamrankoɓe, wona hakkude fulɓe e safalɓe, wona hakkude fulɓe e mallinkoɓe. Racisme yagal woni koye nder men. Siiso, siiso dewle ɗe, ko ɗum woni racisme gonɗo e nder ɓerɗe men. Goto men kala ko racisme to banggue dewgal mi ressodirta. Mi haalani kinde ɗe ni. Kinde ɗe ɗum ko racisme yagal bongal woni toon. Mi haalani ngal racisme yagal ɓurgal bonde kalmi ko racisme yagal gongal e nder enɗam ɗam. E nder enɗam ɗam. Kaari woppata, kaari resa. Ɗum ko racisme yagal mbiyammi. Wona haydara ko siiso, siiso bonɗo tan. Taw ganduɗa so jomum maayi, aɗa wawi resude debbo o. Ɗum ɓuuri bonde. Yo Allah waɗan en jaam, waɗan en sutura e nden ka e yaajende, bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñde ɓattake. Dewle, musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sar, gorko mon Ndulmaji Dembe. Jammi Bamburu, Wali Soma Falo Ɓoggel, mamaje kala e mon jiɗɗo Makka, ene wonde ñebbe yo fato mamaje, tawoya toon musidɗo meɗen Alhuseynu Kane. Yo jaam ñallanen musidɓam tedduɓe.